ene softinma? Hannde weltaare nde njiymi e pulaaku, miɗo waawi wiyde mi yii pulaaku o adunaaru ndu fof yiiti ɗum e ley caɗeele ɗe. Hannden so pullo Mali memaama, a tawan ɗo pullo woni adunaaru fof na anndi ko woodi. So pullo Gine memaama, a tawan pullo fof ɗo woni na anndi ko woodi. Masalan tan, ñande Alpha Condé itta laamu, ɗo pullo woni adunaaru ndu fof weltiima. Weltiima, est-ce que? Woɗi no holla tan pulaaku o no ndaara yiitondurde e nanngondurde. Ɗum miɗo seyori ɗum sanne. Ka tinnoɗen ɗum laato, ɗum tabita, ɗum laato huunde. Ɗum laato jaati jaati ko goonga noon. So ɗum yalti, miɗo anndi leyɗe yogaaji no ngoodi no tinni e fulfulde sanne. Jooni mi ɓama masalan Guinée Conakry. Heewɓe no mbiya paamata fulfulde maɓɓe. Ka min kam miɗo suɓi fulfulde maɓɓe nde faamataake nden dow fulfulde faameteende nde haaltaake. Sabu kamɓe kay, so a yehi leydi maɓɓe tan, a anndi tan ko fulɓe njeyi. Ko fulfulde haaletee, ko fulɓe ngoni toon. So a yehi dow Conakry, capitale, mi yehi capitale africaine. Ɗo fulfulde tan haaletee, sana Guinée Conakry mi yehi. Tawa kañum tan nanta. Ɗo njaltirinɗaa fof a yiyan pullo, a nanan fulfulde. Golleeji ɗi ɗum fof kamɓe. Faa sukkaade e waayeejo, kirsoowo hutta, diba, puusu puusu, cottoowo crédit, dogginoowo mobel, fof kamɓe. Kaalis o du kamɓe njogii, haala kaa du e kunɗe maɓɓe yaltata. Iɓe mbaawnoo e fof selde haalde fulfulde, ka fulfulde ɓe kaalata. Alors que Conakry ko Soso en, kamɓe ngaɗi capital ngal ɗumani, kamɓe njoƴƴini ngal. Mais fulfulde haalte hannden toon. Leydi ndi du fof noon worri. E nder capital. Capital e yaasin fof noon worri, kamɓe ka. Fulfulde nde ni ɓuri gollireede toon, nde ɓuri haaleede. Caggal muɗum so a yalti, e so a yehi Nouakchott, illa aéroport a yiyan fulfulde no winde, on njaɓɓaama. Ina weli, no seyono. So a yehi dow Nouakchott, a yiyan fulɓe cadre en ley cuuɗi maɓɓe, ɓe kalda fulfulde, hakkunde maɓɓe fulfulde. Hasaniya o du no haale. Ka toon, miɗo waawi wiide fota e Guinée Conakry. Sabu Guinée Conakry ka ko yimɓe fof fulfulde kaalata, mbawɗa wiide ko. Mais toon a nanan fulfulde, a yiyan ko weli ma, ka ngokka ina woodi, woɓɓe ina ngoodi. Mais to Guinée hay ɗo leƴƴi goɗɗi ɗi kaalta ko fulfulde. Ko fulfulde mbima mi. Min kam mi yehi Conakry fa ngartum, min kam ɗo wiide mi nanay ngokka ni, mi annda haalaji goɗɗi fay jam waali no wiyete. Ka fulfulde ka ɗum ka a nanan ni, weli e metti fof a nanan. A faaman ɗum, fulfulde so a yiido anta inan pullo, ɓe laba, ɓe ndawni, ɓe ngaɗi fof. Woɗi ɓe tinni kamɓe. So a ndaari du, so a yehi fay Sénégal, nde njiiɗa yimɓe ɗiɗon ko ɓuri heewde ina kaala ley Dakar fof, fulfulde tan tan fof, ko ɓuri heewde fof a tawan ɓe laginankooɓe. Ko fulɓe Guinée. A tawan kamɓe cotta butikaaji honno e bandu en, ka a tawan fulfulde tan kamɓe ko ɓe kaalata. Eɗen mbaawi wiide so wonaa kamɓe yahan fulfulde ne watan dow Dakar. Dakar ko wolof ɓuri haaleede. Mo nanɗa fof ne wiya waaw, waaw. Honno Bamako ni. Mo nanɗa fulɓe a yiyan hakkunde mumen joɗi no kaala bamarankoore. Woɗi ɗum no haani wattineede hakkille. Wiyaaka pati mbaawen haalaji goɗɗi, wiyaaka pati kaalen. Ka hakkunde men ka tinnoɗen kaalen ɗemngal men ngal. Ley galleeji men ɗi tinnoɗen kaalen ɗemngal men ngal. A haaldan e ɓii pullo wiya min kam wallahi baabam e innam fof no kaala fulfulde, ka min mi nanta. Ɓe egintinay mi. Hoto ɗum neɗɗo waawi faamde? Bamma ko pullo, fulfulde haalta, inna ma pullo, fulfulde haalta, aan a waawaa fulfulde. Homo haani feleede? Woɗɗum no haani haɓeede. Woɗi jannde nde, eɗen anndi Mauritanie no waɗi avancé, ɓe njannga fulfulde, ɓe njannga ɗum faa walaa fof ko ɓe njaltinay, mbaawɗen wiide hannde. Defte keewɗe ɓe njaltini, ɓe mbinndi. Sénégal ɗum no jannga, no janngina. Woɗi ɗum du fof ko waawi yetteede, ko waawi weltoreede. Enen du tinnoɗen kiren ɗum, ngaɗen yeru mum. Sabu hannde Mali, eɗen anndi Mali ko ɗo fulɓe mbaatorto. So a wiya pullo Mali tan, fay gooto lamndataako ma yalla hono. Ina annda ko woni. No wayi no so a wiya pullo Fuuta, na a wiya pullo Tooro, na pullo ɗumani. So Guinée ɗo, so a wi Sénégal, yimɓe fof na anndi. Ina ñaaƴira. Woɗi eɗen kaani teddinde koye men. Sabu so a yii Nigéria, na a yii Cameroun, a wiya pullo Mali fof yaama joomum wiye mammum Mali iwi. Minen mamira amin Masina iwi, hono ni e bandu. Minen jaati Masina min iwi. Woɗi enen yimɓe fof no mbiya gamen ga iwi de, enen eɗen joppa ɗemngal ngal waata, eɗen joppa leñol ngol majja. De so ɓe ngaroyi ɓe tawi fay gooto maɓɓe heddaaki gaane, ɓe annda yalla ɗo ɓe iwi. A wari ndaartude suudu mon, a tawi suudu mon fay gooto heddaaki haalde ɗemngal mon. Hulɓinaaki, wona a wirfot to iwɗa. Sabu an kadi anndi to iwɗa toon ɓuri laata suudu mon diina to mamma iwi to. Woɗi ɗum haani waɗneede hakkille. Eɗen kaani janngude fulfulde. Ɓii pullo fof haana wiide waawa winndude fulfulde, annda alkule ɗe, waawa janngude. Haana. Ɗum kay ɓii pullo fof no haani wattude ɗe hakkille muɗum. Tawa fulfulde nde hakkunde men, ɗum mbinndeten, ɗum janngeten, ɗum kaaleten. Muura ta waaw français. So a waawi français fay huunde bonnantaama. A waɗan débrouillé. Ka fulfulde ka neɗɗo haana wiide mi pullo, mi waawa fulfulde, mi janngata, mi winndata fulfulde. Tiiɗa du, ɗum min kam mbaawmi wiide. Ɗum woni hono seyo ngo jogiimi e ko njiɗmi ɓeyde faa ham. Jaaraama, a weltanaama no feewi, di konngu ra cellani tawno nguurndam ma, ko nafoore meere. En mbeltiima no feewi.